Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa istanna bi sunnatihim wa salaka tariqahum ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ij'al ilmana hujjatan lana la hujjatan alayna. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah, al-qa'idatu thalithatu, al-mashaqqatu tajlibu at-taysira. Hadha aslun 'azimun. Jami'u rukhasi ash-shari'ati wa takhfifatiha mutafarri'atun anhu. Qala Allahu ta'ala, yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Wa qala, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wa qala, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Wa qala, wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. Wa qala, fattaqullaha mastata'tum. Fa hadhihi al-ayatu wa ghayruha dalilun ala hadha al-asli al-kabir. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo yetteɗo, yen tori yo juulu e nelaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmede. Yo juulu e sahaba ɓen fof, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkuno kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurminamo. Hay mo jokkimo soggande en dammuɗe fi tugale njane njane ɗen ka fiqhu moɓindirɗe calɗi calɗi bus. O yewti en taho wonde waɗowo sharia on kala ko o yamiri haray ko imma ko moƴƴere tun woni ton, nafoore tun, ma hara ko nafoore nden ɓuri ɗuɗude. Kala kadi ko o haɗi en, ko imma hara ko lorra tun woni nder ton mo waɗi, ma hara ko lorra kam ɓuri ɗuɗude. O addani en hannde ngal tugalal ɗo, ko ngal ɗo woni tugalal tammal. O wi, "Al-mashaqqatu tajlibu taysira." Sattende pooɗay newende. Sattende adday newende. Si satti, hoyay. Sattende waɗay sabu haa hoya. Ɗum ɗo ko tugalal njanal molanangal. Ɗum ɗo waltina e ɓernde neɗɗo, o anda wonde si tawi piiji ɗin ɗi satti, ko yo on tigi muñño, o fawo e Allah, o toro non Allah, o ƴetta sabuji dagiri ɗin fi yo newende ar. Mana al-mashaqqatu, sattende, tampere, ɓittende, tajlibu, pooɗay, min jalaba yajlibu, pooɗay at-taysira, newende. Sattende, rimay newende, sattende, pooɗay newende, sattende, adday newende. Hada aslun azim. Ɗum ɗo ko lasli mawɗo. Sabu honɗum, jami'u rukhasi ash-shari'ati wa takhfifatiha mutafarri'atun anhu. Dendanangal newendeji sharia ɗin, sharia lompinta, hoyna. Inna awa, ɗum ɗo ɓay satti, ɗum ɗo a muññanama. Ɗum no woodi ka sharia o addano e mise majji. E ko sharia on foygintinnata kon ɗuyta. Inna joni ɗo e a waɗugol wa ɗum ɗo joni ɗuytu wa ɗum ɗo. Si tawi neɗɗo no sattani mo daragol juula, inne yo jooɗo juula. Si tawi sattani mo jooɗagol ngol, tawi o wawata hay ɗum, inne yo waalo juula. Si tawi on tigi suumay on tawdimo e nawnare, tawi horugol ngol tampinay mo ha, inne yo taƴo ñawlo, o yoɓoya. Wano non non ko ɗum woni ruhasu sharia no ɗuuɗi ha feƴƴiti, no gasa o yewta en fi muɗum nder. Ɗum no fof ko calɗi e nde bindere ɗo. Sabu honno qala Allahu ta'ala, Allah towɗon o wi, "Yuridu Allahu bikumul yusra", Allah no muyani on newende. Mo farana on newende, himo haajani on newende. "Wala yuridu bikum al-usra", o muuyana on sattende, o haajana on sattende, o faandanaaki on sattende. Oɗo aya koye surtu Bagara woni, ko kanko watti aya 185. Allah subhanahu wa ta'ala wi kadi fayin, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Allah fawaali wonki si wona beru taaga makki on, kattanɗe makki on, mbawdi makki on. Oɗo aya men ko surtu Bagara woni, ko kanko watti 286. Allah subhanahu wa ta'ala wi kadi fayin, "La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha." Allah fawaali wonki sina ko o okkiki kon. O landata ko ma ya waɗu ɓuri ko o okkor ma kon. Woni noon ko dokkal doole, woni ko dokkal cellal, woni ko dokkal jawdi, woni ko dokkal waktu. On noon aya koye suratu Talaqi woni, ko kanko watti aya jeɗɗaɓo. Allah subhanahu wa ta'ala wi kadi fayin, "Wa ma ja'ala alaykum fi ddini min harajin." Allah waɗaali e hoore moɗon ka diina ga ɓittendi. Allah ɓittinanaali en ka diina. O waɗaali diina kam fi yo en sonjo, fi yo en ɓitto, fi yo faaɗan en, fi yo en heɓu sonja e tampere. On noon aya koye suratu Hajji o woni, kanko watti 78. Allah wi kadi fayin, "Fattagullaha mastata'tum", hule Allah fodde taaga. Hule Allah embere ko taagana ɗon kon. On aya ɗon ka suratu Taghabun o woni, ko kanko watti 16. O wi ɗeɗo ayeje e goɗɗe goo ɗe o jantaki ɗo, ɗeɗo fof no tindina o lasili mawɗo ɗo, ngal tugalal mawngal ɗo, nde bindere mawnde ɗo. Fa awwalan, ara non ɗum, jami'u shari'ati hanifiyatun samhatun. Sharia on fop makko, no o woniri non, no o didori non, ko o newiɗo, ko o foygitiɗo. Hanifiya, ko newiɗo, iwɗo e shari'aji sattuɗi, pottiɗo shari'aji sattuɗi ɗin, ari ka sharia newiɗo, samha, ko weli fi. No newi, no weli fi kadi. Sabu honɗum? Hanifiyatun fi tawhidi. O sharia ɗo, ko o newiɗo telen ka wotiningol Allah taho. Sabu, li anna mabnaha, sabu mahagol, mahande o sharia ɗo, fondation makko on, ko o mahi ala ibadatillahi wahdahu, ko rewgol Allah goto pet, la sharika lahu, ala mo o kafidi. Ɗum ɗon ko newende, sabu na si tawi ko Allah ɓe buyre wete, haray no satti. Oɗo Allah jo no faala ya waɗɗum ɗo, oɗa no faala ya waɗɗum ɗa, o to no faala na ɗum ɗon fof o faala ko goɗɗum go. Ko ɗum ɗon ɓuri sattude. Tawi noon enen sharia men on, ko mahande makko on no newi, ko waɗi ko Allah goto. Goto rewete. Kurkanagol goto, no jaasi sinda ɗum ɗon edi kurkanagol buyi. Samhatun fil ahkami wal a'mal. O sharia kadi ko newiɗo kadi, telen ka ñawoje, o addi kon e ñawoje, ko ñawoje newiɗe. Ko o newiɗo kadi ka golleji, golleji ko o yamiri en yo en gollu kon ɗon kadi no newi. Masalan, fa salawatul mafrudatu khamsun fil yawmi wal laylati, julɗele ɗen jowi farlaɗe ɗen, julɗele farlaɗe ɗen, ko ɗe jowi e nder jemma e ñalorma on. La tastaghriqu min waqtil abdi illa juz'an yasiran. Ɗum yolata e waqtu julɗo on, tan julɗo on ƴettantamo si wona peccum gokku tun ni. Ɗen ɗon julɗele jowi e salliganagol de préparanoɗe, kanje fof majje ɓurata 1 heure de temps. Julde nden e préparation mum fof ɓurata 1 heure de temps. Ɗum ɗon e nder leere 24, modi haray ɗum ko seeɗa. Kadi, wa zakatu, zakka on la tajibu, ɗum waɗɗata ko illa fil amwali al mutamawwalati, so wona e jawle, jawɗinotoɗe ɗen, wonoje jawdi tigi ɓeydotoɗe. Ida balagat nisaban, si ɗe hewtoyi kadi embere ko sharia on happi kon. Embere ko sharia on happi kon. Ko ɗon si zakka on waɗɗo. Joni, wona jawle ɗen fop zakka waɗɗi e mum. No woodi jawle goo, ɗe ɓeydata ko ɗe wona jawdi. Wano joni, suudu on tin, ndu on tin horata e mum ɗum ko jawdi. Kono zakka waɗata ko e mayri. Otowal ngal doginta ngal, ko jawdi, kono ko ngal satti prix o, hay si tawi ko 1 million de dollars ngal sooda, zakka waɗɗake e maggal. Ko waɗi ngal addantama jawdi, ko ngal naɓu. Ko noon piiji hutorteɗi ɗin fof, téléphone ma on, e danɗe ma ɗen, armoire ji ma ɗin, ɗin piiji fof, e ko gollante kon piiji machine ji gollayɗi, ko wuppirta, e ko ɗum ɗon fof ko jawdi, kono laysa mutamawwalan, po addata, rimata, adda jawdi, ko ɗum waɗi ɗum zakka waɗɗake mum. Hay jawdi ko zakka waɗɗoto e mum kon, ko tawa heɓoyi montan towuɗo. Si ko nayi, ko be timmata kolce 30. Mo waɗi ko newende. Marɗo kolce 29, zakka waɗɗaki mum. Si ko dammi, ko kolce 40. Si ko gelooɗi, ko ɓorde gelooɗi joyi. Si tawi ko gabbe, ko ɓorde kilo 750. Si tawi ko kanŋe ma kaalis, kanŋe on ko si heɓi, gram 85, ɗum woni dinaru 20. Kaalisi on ko si tawi timmi, gram 495, ma 595, woɓɓe goo no eɓɓiri noon. Ɗum woni dirhamuji 200. Wano noon noon, ɗum ɗo ko newende, ɗum ɗo ko foygintinnagol on tigi, naawigol sa heɓi ko fanɗi wo ko ya ittu. O wi, ɗum le, wa hiya juz'un yasirun jiddan fil aami marratan. Ɗum ɗon ko seeɗa ni, ɗum kadi ko inna yo itte kon, hay so fikara jawdi ndi ɗuuɗi, ko on tigi landa kon ko yo, ko fanɗi ha, si ko kanŋe e kaalis ma mbuuɗi men fewndi ɗo ɗin, ko 2,5% e nder temedere nden fof, ko ɗiɗi e feccere landaɗa. Mo ɗum no fanɗi. Ɗum kadi nder hitande nden ko nde wotere pet. Na wigo ko lewru be lewru. Nder hitande nden ko nde wotere. Wa kadhalik ko noon kadi, siyamu Ramadana, horugol lewru suuma e ndu, shahrun wahidun, ko lewru wotru pet, min jami'il aami, e nder hitande nden fof. Lebbi 12, ko lewru wotru wiyaɗa yo horu. O andi ɗon kadi no hoyi. Wal hajju la yajibu illa fil umri marratan wahidatan ala al mustati. Hajju fawatako e nder gurdam neɗɗo on sina laawol gotol pet, ɗum le kadi ko sotaka nama. Mawdi, e nder gurdam maɗam fof, ko nde wotere wiɗa ya hajju, ko ɗum farlima, andi ɗum ɗo no newi ha. Wa baqiyatul wajibati, waɗɗiri luttuɗi ɗin fof, awaridu, ko yantayɗi, ko yaltitayɗi, feeñayɗi, bi hasabi asbabiha, embere sabuji majji on, fodde sabuji majji on, wa kulluha, ɗi foppu majji, fi ghayatil yusri, hiɗi e hattirde newende, wa suhulati, fayin e foygitade newagol. Ɗi fof majji, ko Allah farli kon fof. Kala silita o, sharia on fop no hoyi. Taw toye noon joni, e hoore kon ko hoyi ɗon, si an goɗɗum yantanima, tawi ɗon kadi ari ɗum ɗon ko yanti ɗon kon sattinante, ɗon kadi sharia on ɓeyda kadi hoynande, ɓeydande kadi bonis e hoore ɗum ɗon. Wa qad shara Allahu, gonɗi Allah shar'inani, li kathirin minha, ko heewi kon e ɗin farillaji, asbaban, sabuji. To inu ɗin ɗon no wallito alayha, e hoore ɗin waggol ɗin farillaji. Wa tunashitu, hiɗi softina, ɗin sabuji no softina, ala fi'liha, e gollugol ɗin ɗon farliɗi. Kama shara'a, wano e misal, wano o shar'ini non, al ijtima'a, moɓodirgol, fi salawatil khamsi, ka julɗele joyi, wal jum'ati, e ka julde juma, wal idaini, e ka julugol iidije ɗen ɗiɗi, iidi suumay e iidi donki. O waɗi ɗum yo moɓondire. Andi, si tawi ko jama woni e wadde golle nde wotere, haray no foygiti, no ɓuri si tawi ko antum woni e wadde. Mamo be no hippori, no waɗira feere. Wa kadhalika siyamu yajtami'u fihi al-mu'minuna fi shahrin wahidin. Ko noon kadi korka kan, korka farilla ha kan, suumaye o julɓe ɓen fof moɓondiray horugol korka kan e nder lewru woturu. La yatakhallafu minhum, tultata e maɓɓe illa ma'dhurun, si wonara ko ngantiniɗo marɗo nganto bi maradin, sabu nawnare, aw safarin, ma setoyagal, aw gayrihima, ma goɗɗum go ngantoji go harana ɗiɗo ɗiɗi. Si tawi fo mo yaɗa o no hoori, mo yaɗa o no hoori, ɗon hoori, hi, suuma yari, mbeɗen hoori, a taway sattanama. encouragete, wakkilte, foygintinnante. Ɗum woni an tun hiɗa hoori, ono yo hoori, no menen suumaye on na fewndo ɗo. He, menen yo men nangu fewndo, he, ka yaaden accu seeɗa, jooni mi accu seeɗa. Ayi. Kono si tawi fuu ɓe inni, "Idha ammatil baliya hanat, aw khaffat." Si musiba o yaaji tawi fof no rondi musiba on, haray no foygiti. Awe, min kadi ɓayna min tun. Sattanala. Idan, ɗum ɗo ko noone e foygintinnugol farillaaji ɗin. Wa kadhalika al hajju, ko noon kadi hajju fof mooɓondiray waɗa hajju ngun nde wootere. O wi, "Wala shakka, sikke ala, anna al ijtima'a, wonde mooɓondirgol ngol, yuzilu mashaqqata al ibadati, no itta satteende dewe ɗen." Si fof no mooɓondir no waɗde, haray teddeendi ndin no foygitanii mo ɓe. Wa yunashitu al amilina, ɗum ɗon kadi ngal mooɓondiral ɗon no softina wonɓe e gollude ɓen. Wa yujibu tanafusa, ɗum no waɗɗina kadi foolondirgol fi af'alil khayri, e golleeji moƴƴi ɗin. Si tawi ko fof woni e waɗude, mo ɓe haɓɓita to kañum ɓurta waɗde ko moƴƴi kon. Ɗum ɗo ko noone goo e foygintinnangol jiyaaɓe ɓen farillaaji ko Allah farli kon. Kama ja'ala Allahu, wano Allah waɗiri kadi, athawaba al ajila, njoddi jooni jooniri ndi, njoddi hawjiraani ndi, njoddi aroori ka aduna ga ndi, wa thawaba al ajila, e njoddi lajinaani ndin, waɗaani ndin yeeso, maraandi ndin, fodaandi ndin, alladhi, ndin ndi tawata, la yuqadiru qadrahu, eɓɓata eɓɓoore mum nden, eɓɓataake eɓɓoore mum nden. Ɗum ɗo kadi akbara mu'inin, ɗum ɗo ɓuri mawnude e ko wallitoto, e wallitoto kun ala fi'lil khayrat, e waɗugol piiji moƴƴi ɗin, golleeji moƴƴi ɗin. Wa ala tarkil manhiyati, e accugol piiji haɗaaɗi ɗin. Ɗo kadi ko nafoore goo, wonde Allah subhanahu wa ta'ala himo fodi, himo waɗi golle ɗe waɗɗa wo no mari njoddi. O andi neɗɗo so andi so o golli o yoɓete, haray yangi ki musatamo ha. Si tawi noon on tigi ko, ari no yangar ɗo tun ɗo, wona hay fus, ko jele ɓe yoɓata ɗo. O, ɓe yoɓata lan ɗo hay hunde. Wallahi ɗum ɗo, on tigi amay. Haray, hay si golle ɗen tiiɗa ko nara ɗe satti e makko, no tiiɗi e makko. Ko ɗum woni Allah no waɗi njoddi wondi goo, dewe ɗen on tigi heɓay ka aduna ga. Tawata noon e ko marani on tigi laakara kon ɗum ɗo, ndin njoddi marandi laakara, goɗɗo andata eɓɓere muɗum. Yani ɗum ɗo waɗugol kado, o waɗa njoddiiji e nder farillaaji ko farle men kon, ɗum ɗon ko embere, ko ɗum ɗon wallata neɗɗo on fii yo o waaw, o encourage o waɗa golle ɗen, goɗɗo anda e embere mum. Wa kadhalika ja'ala Allahu zawajira dunyawiyata wal ukhrawiyata mu'inatan ala taqwa wa ala tarkil muharramati. Ko noon kadi Allah subhanahu wa ta'ala waɗugol e gufooji ɗin, zawajir, ko donkinooji ɗin, yagginooji ɗin. Goɗɗi goo ko ka aduna ga, e goɗɗi goo ka laakhara, o waɗi ɗin ɗon kadi ko ɗi wallitotooɗi hulgol Allah. Wallitotoo kadi e accugol piiji harmuɗi ɗin. So on tigi anndi so o meemi ɗum ɗo tun, lette no habbii mo. On tigi foccete loyru 100. Wonki kin fokkita tun, on tigi no, "Loyru 100 no habbii mi ka ɓaawo. Eni dakamme tun nde wootere, ko yona miniti 10. Ɗum defilan foccegol loyru 100, mi wakkilaaki." Ɗen lette ɗon kadi, ngol yaggingol ɗon, ka aduna ga e kambaaji wonɗi ɗin ka laakhara mo waɗi wano zina. Ɗum ɗon no wallitoto on tigi, on tigi hulu Allah, o acca waggol piiji harmuɗi ɗin. Qala Allahu ta'ala, qala ta'ala, Allah towɗo on o wi'i, fii ɓangingol ɗum ɗon wonde ɗin kambaaji, ɗin yagginayɗi, ɗin ɗon wallitoto haa on tigi hula Allah, o acca waggol ko harmi kon. O wi, "Dhalika yukhawwifu Allahu bihi ibadahu, ya ibadi fattaqun." Dhalika, ɗum ɗo, yukhawwifu Allahu bihi, Allah no hulɓinira ɗum ɗon ibadahu jiyaaɓe makko ɓen. Ɗiɗo kambaaji e ɗe lette ko o waɗi, wonande mo wujjiijo junngo on taƴe, mo tukki goɗɗo yo focce lewru 80, mo waɗi zina yo focce lewru 100, so tawi na ƴettuɗo e ƴettaaɗo, Sina ɗum ko yo ɓe ware, e sifa wano ɗum ɗo mo yari beere yo focce lewru 40 ma 80. Ɗum ɗo mo hulɓina ɗum jiyaaɓe makko ɓen. O wi, "Ya ibadi fattaguni, jiyaaɓe an hulela." Kono waɗi laamu ngun joni ɓe waɗay kaso. Ko na fiyo yimɓe ɓe naatu ka kaso, ɓe faandi. Ko yimɓe yo hulu, acca waɗugol ko naatata goɗɗo kaso kon. Sa daari joni ñaawoɓe ɓen, ka justice, ka tribunal, ɓe waɗay conci wi goomo gamare haray ko hulɓingol taw. So on tigi o yii tun, o wiya, "He, taaren feno nani yeeso ɓe, no gasa ɓe no andi hay ko wirni, no andi hay ko miiji kon ka suudu." Ko sifa ɗum. Ɗum ɗo wallitoto fii yo yimɓe ɓen yo accu waggol boneeji ɗi, ɓe wakkilo waɗugol moƴƴereeji ɗi. Summa innahu ma'a hadhihi suhulati, refti noon kadi ko haani anndugol kon, wondude e nde neweende ɗo fuu, fi jami'i ahkami shari'ati, e dendanaangal ñaawooje sharia on, e hoore ɗum ɗo fuu, tawo sharia on ko mahi ko e hoore hoyeende, e hoore satta, no newi. E hoore nde neweende ɗo fuu kadi, idha arada lil abdi ba'dul a'dhari, si tawi yaltitanoyi jiyaaɗo, yantaniimo yoga e ngantooji, allati ɗin ngantooji, tu'jizuhu, ɗi ronkinamo waɗugol ko farliimo kon, aw tashuqqu alayhi mashaqqatan shadidatan, ma hara ɗi salataako fes o waɗa, kono sattanay mo waɗugol ngol satteende tiiɗunde. Ɗon kadi khaffafa anhu, waɗoowo sharia on foygintinnaniimo takhfifan, foygintinnugol yunasibul haala, ko nanondiri alhaali makko on. Ko imma, tawi ko nanondiri alhaali makko on, ko wiigol jooni ñawlo, a yoɓoyay nden. Inna yo ñawlo, o yoɓoyay nden. Ma ko daragol woni a wawata ne, awa jooni jooɗo. Ma a ɗaɓɓugol ndiyam ɗam tampinte, ɗo ya ɗaɓɓoy, ɗo yaha ɗo haa bambe to fi addugol ndiyam no satti, kasi tamo ɗo juula. Alhaali ko tawata ko ɗum ɗon ɓurata newanaade mo, sharia on wi'a jooni ƴetti ɗum ɗo, accu ɗum ɗa. Ko ɗum o inni, "Fa yusalli al maridu al faridata qa'iman." Nawnuɗo on emo juula julde farilla nden hara emo dari. Fa in ajiza, si o ronki non daragol ngo, tawi ɗum tampinay mo, o giilete, ma no gasa o haytay o yana. Salla qa'idan, sharia on ɗuytani mo inni jooni, yo jooɗo juula. Fa in ajiza, si tawi hay ɗon kadi o ronki, o ronkiti hay jooɗagol ngol, ɗon kadi o leeray. Si o tambaka o yanay, fa ala jambihi, ko ka beccal makko ka o waali ɗon, yo juulu ɗon. Ayi. Wa yumi, o eɓɓa, bir ruku'i, ruku on, wa sujude, sujudu on. O wi, "Wa yusalli bi taharatil ma'i." On tigi, o juuliray laaɓal ndiyam. Salli goo, o juula. Si tawi longal no fayi mo, o looto longal ngal, o juula. Kono, fa in shaqqa alayhi, si tawi ɗum no sattani mo, imma ko sattirani mo, ko ɓay ɗaɓɓutugol ndiyam ɗam heɓa, wela fi, tampinay mo, yangay mo, no woɗɗi ka ɗam iwata, ma ɓandu makko ndun tigi sellana huutorgol ndiyam ɗam, si o huutori ndiyam ɗam, o nawnay. Ma nawnaare nde wondi nde ɓeydoto. Ma cellal ngal neeɓay. Haray ko non watta? Salla bi tayammumi, haray yo juulirtamagol. Ay, foygintinnani mo, ittani mo dow ka ɓurno towde ton, ka satti ton, cippinani mo ley. Wa kadhalika, ko wano noon rukhasu as-safari, newendeji setoyagal ngal fuu, tatafarra'u, no calɗina, an hadha al asli, yalta e o lasli ɗo, fo ko calɗi e nde bindere ɗo. Li anna al musafira madinnatul mashaqqati, kono tanƴini ko ɓurno seldo, li anna safara madinnatul mashaqqati, sabu setoyagal ngal ko nokku ka tanƴina sattende heɓoto. Mas, ko no windirɗo noon, setejo on ko o nokku ka tanƴina haray sattende no woodi. Fa ubiha lahu, o daginana kanko setejo on, ɓay no tanƴina. Wonde koye setoyagal haray sattende ala, kono ko ɓuri ɗuuɗude kon sattende haray no nder setoyagal. O daginana honɗum? Ɗiɗo piiji. Qasru rubaiyati ila rak'atayni. Ɗuytugol julde nayaɓiyankore, julde julde darɗe nayi, yo raɓɓindin o waɗa darɗe ɗi petti. Foygitike ka. Wal jam'u bayna salatayni, o newnana kadi hawtugol hakkunde waktuji ɗiɗi, fana e alan sara, o hawtadi o juula ɗi fewndo goto, imma jam'u taqdim, o imma jam'u ta'khir, o imma jam'u suwari. Imma o juula fana e alan sara fewndo fana e nokku goto. Ma o nenna o juuloya fana e alan sara fewndo alan sara. Ko noon hakkunde futuro e geeƴe. Himo newnana wal fitru fi Ramadan, si tawi setoyagal ngal ko e nder suumaye, tawi horugol ngol tampinayi mo, mo newnana taƴugol. O ñawlo, o yoɓoya nden. Wal mashu, e masgol e hoore khufuje ɗen, salasta ayamin, balɗe tati, bilayaliha, wondude e jemmaji mum, alal khufayni, e hoore khufuje ɗen. Mo newnana kanko setejo on, o maska e hoore khufuje makko ɗen balɗe tati e jemmaji tati. Yani 72 heures, himo newnana. Tawa fewndo ko wattotoɗe, himo salligi ha timmi, looti koyɗe makko ɗen ha gayni ɓorniɗe. Si salligi firtoyke mo, firtoroyimo, yaagol ka hurgo njano ma, ka hurgo to sooko ma, e bonnoji salligi ɗin harana longal fawimo. Ɗo so salligi ka haytoy ka koyɗe, taw ɓorto paɗe ɗen, yo masku e hoore majje e nder 72 heures. Ɗo ko newende. Waman marida, mo nawni, aw safara ma o setike, kutiba lahu, o windante, ma kana ko laatino kon, ko o laatino kon, yamal himo gollayno, sahihan hara himo selli, mo qiman himo ñiiɓi, mo woni ka makko. La ilaha illallah. Modi ko newende. On ti ko setejo joni, fewndo ko o wonno ka makko, o horano tenen e alkamisa. Kono sabu nawnare nden, joni o wawata, monde gastrite, o wawata horugol tenen e alkamisa. Allah windanamo kala tenen e alkamisa ka hewti, baraji horuɗo. Mo wono nafude jemma, o waɗay darɗe jeetati e nder jemma. Ɗiɗi o salmina, ɗiɗi o salmina laabi nayi. Joni noon o setike, setoyagal ngal tawi yadata e muɗum. O windante jemma o jemma, wasi o juuli darɗe jeetati. Allahu akbar. Ko newende honno? Wa yatafarra'u an hadha al asli, no saltina kadi waɗa calɗi e o nde bindere ɗo, fa inno jaa e calɗi bindere nden, al adharu al musqitatu li huduri al jum'ati wal jama'ati, ngantoji fukkinayɗi tawegol julde juma ma, julde jama. Ngantoji waɗayɗi ha on tigi newnane hara o yahali ka juma. O newnane hara o yahali, ka julde jama. Ɗum ɗon kadi fahin ko saldu e ngal tugalal ɗo. Ɗen andi yagol juma ko fawi ɗum worɓe ɓen. Kono ngantoji go no arata on tigi wawata yaade juma. Imma ko nawnare. Ma ko nawnirede tawa on tigi ko ala ko kipana ɗum nawon ɗon sina kañum. Ma ko hulgol sokoyede hara ko e hoore tooñe. Ma, bandi no sakkade hakku, ka laawol ka on tigi rewata ɗon, on tigi wawata yaade. Ma, ka on tigi juulata ɗon koye gaɗa caango ɗo heɓaali ko lumbira. E sifa ɗin ngantoji. Nda ɗum ɗo fof ko al mashaqqatu tajlibu taysir, wonde sattede si ari, addanay on tigi newende. Ko noon ka julde jama, si tawi no ndiyan no saƴude, tawi yawgol ka julirde tampina on tigi, o newnama e jul ka suudu makko. Sabu nganto ndiyan ɗam, ma ko wayte wona noon. Wa min furu'iha, no jeya e calɗi kadi fayingal tugalal ɗo, nde bindere ɗo, al afu ani damil yasiri an najisi, yaafagol ƴiƴan seeɗa soɓuɗan, ƴiƴan seeɗa jam. No yeddondira si tawi ƴiƴan ko soɓuɗum, kana soɓuɗum. Woɓɓe goo wi ƴiƴan no soɓi. Kono si ko seeɗa moddi conci on tigi ɗi ma ɓandu makko ɗum, haray himo yaafa. Cintoy ko sintata taw fayda, ko sa tenjini ha si a batte ƴiƴan ɗan, ɗum ɗon no yaafe. Kanko ka ta'liq ley, himo ittintinni o inni wo sina hara koko yaltiri ka laawi ɗiɗi. Si ko yaltiri ka soɓeji ɗiɗi ɗi yaltita ɗon, soɓe njano on, ko naɓete ka hurgo kon, hurgo njano, ma bawle ɗen, si ko ɗon wo ɗan ƴiiƴan yaltiri, kanko ley o wi'i wo ɗum ɗon yaafataake ko ɗuuɗi e mum e ko fanɗi e mum fuu. Ko ɗum waɗi wo Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o yamirno sonnaajo wonduɗo e ƴiiƴan fiilayeeru, si tawi ƴiiƴan fiilayeeru ɗan hewti conci makko ɗin, wonde yo lootu, yo fofu ɗum, o loota ɗum haa laaɓa, o waɗa ɗum ndiyan, o haama. Kono ɗon haala buy kadi no jokki ɗon haala karama koɓɓe maɓɓe nani o. Ɗum noon ko ɓay no ɗuuɗuno. Fow e mum si tawi ko ƴiiƴan seeɗa, haray no yaafa. Ɗum ɗo ko e newendeji sharia on, nde wonno ƴiiƴan, fayda neɗɗo ƴiiƴan yalta e makko, ma, yani, gurun ko lombi kon hakkunde ƴiiƴan ɗan e yaltugol ɗan no fanɗi, ha, ko ɗum waɗi hay sonsori tufay kun gurun yaltina ƴiiƴan. Himo addi ɗo ka taaligu ɗo haala buy ko yowondiri e ɗum ɗon, jooni ƴiiƴan wano ko goɗɗo tuƴƴata, ɗum ɗon hino yaafa. Ko sonsori wi ŋatata, si ngi sorti hunduko maggi on, ƴiikal ɓasay seeɗa, mudda conci on tigi ɗin, ɗum ɗon kadi haray no yaafa. Ma kullo e ŋato hoy koy, si ko e ŋati, wonde ƴiiƴan ɗan yaltay, ɗan modda conci on tigi ɗin, ma ɗan modda ɓandu makko ndun, ɗum ɗon fow, ko ɓuri ɗuɗde kon e karama koɓɓe, ɓe wi ɗum ɗon haray hino yaafe. Mo addi ɗo konnguɗe buy, kono en alana ɗe taaligaatiji, wonɗi leytini mo no faala, o ndaara e toon, ko honɗum o waɗi ka taali, ƴetten enen matno on dow. O wi fahin no jeya e ko hollata, yani, calɗi yaltitayɗi e nde bindere ɗo, wonde sattende addanay neɗɗo newende, wal iktifa'u e yondinorgol bil istijmari ash-shar'i e fittagol, e fittorgol no sharia on wiiri non, anil istinja'i ga e saƴƴagol lootirgol ndiyam. No jeya, yani, si innanoma, kala ka neɗɗo yahi hurgo, woni ko hurgo njano, woni ko hurgo to sooko, ko be o naɓora ndiyam, o laɓɓino. Ɗum aray no sattende si tawi ɗum tawi on tigi ka buruure. Wonde aray on tigi jogi ndiyam ko ndiyam nan ɗuuɗa. Yonantamo ko o lootira ɗon fof haa laaɓa, o yara, ma o salligoyo. Sharia on ni jooni yo fitto. Yo ndaaru kaaki, o fitta. Ɗen anndi so o fitti, batte lutte. Sikki ala, ko ɗum ɗon yaafaama. Ɗum ɗon ko newe, ɗum ɗon ko newaare goo. Ɗum ɗon kadi fayin ko bonus goo. Wa taharatu afwahi as-sibyani, o wi no jeya e newaareeji ɗin, ñaawugol hunduko paykoy koye wonde no laaɓi. Kono, ka haqiqa ɗum ɗo, wona na nde newaare ɗo jeya. Ko wonde hunduko paykoy koye, hunduko mokoba, fuu koko laaɓi, ɓay banu Adama ko laaɓu ɗum, ɓay julɗo ko laaɓu ɗum. Laala men sallallahu alaihi wasallam, "Innal mu'mina la yanjus." Julɗo soɓata, idan su'urul insan, batteji neɗɗo ɗin, tuutaɗe makko ɗen, bolce makko ɗen, ɗum ɗo fof no laaɓi. Na wiide ɗum ɗo ko sharia on muññani, muññi ɓay, wano fay ɓen aray surtout ɓe bolcay, ɓe ɗumannoto. Na ɗum noon de ko ɓay aslu on, neɗɗo on ko laaɓuɗo. Wa kadhalika al-hirru wa ma dunaha fil khilqati. O wi ko noon kadi wano ñaariiru, maa ko hewta ñaariiru ka njanɗugol, ka tagudi. Kanko addi ɗo wonde ella ñaariiru ndu laaɓugol ngol ko ɓay ndu njanɗa. Holli wonde kulloy koye njanɗa, koye hewta, fotay koye e ñaariiru heɓi ley, wonde harayi koye laaɓi, kono ɗo ko faljere. Nelaaɗo kañum na ɗum waɗiri ella on. Nelaaɗo ko waɗiri ella ko ɓay ñaariiru ino wondi e men, no jinda tun, no moomo, no yaha ka danki, no yaha ka miranji, no susa ɗa, no mema ɗa, no ɗumanno ɗa. Idan, ko ɗum woni sabu li gawli sallallahu alaihi wasallam, sabu Nelaaɗo makka maaki, "Innaha laysat bi najsin." Ndu ñaariiru, tukulooɓe wiyata ullundu. Ndu ullundu, hein? Ndu soɓa. Fi honɗum? Innaha min at-tawafina alaykum wat-tawafat. Ndu ko aagoji jinda hakkunde moɗon. Ko onon e mum wondi. Ko jindata hakkunde mum, mo waalo ka waalto ɗon ɗon, waalo ka juulo ton ɗon, ka ɗum ɗo no metti fi rentagol, inna joni a ene, o yino ñaari ndu mettino ɗum ɗo, ka ndu rewno ɗo, ka ndu honkino ɗo, ka ndu fiɗɗino ɗo. Ko sabu nden satteno ɗon. Nelaɗo inni awa, ndu ɗo ndu soɓa. Waɗi ndu wela renade. Idan holli wonde kala kullum kun tawata a wawata sertude e muɗum, iɗa wondi e mum tu. E jarribora wurdugol e muɗum, ɗon haray wona ko soɓi. Ɗo no jeeya e ko Malikiyankoɓe ɓen dallinori wonde hay bareeru kañum kadi wona ko soɓi. Ɗon ɗo ko e newende sharia on jeeya. Wa min dhalika, fa inno jeeya e kadi e newendeji sharia ɗin, al afu an tini ash-shawari'i, yaafegol gay e loope laawi ɗin. Walaw dhunnat najasatuha, hay so tawi sikkama, tanƴinama wonde hiɗi loope ɗe no jille e soɓe. Ɗe loope wonɗe ka taraw, wonɗe ka laawi. Hay si tawi en tanƴinike wonde soɓe no e muɗum, goɓɓe no ari, no bawli e muɗum, coofe no e mum. Kono ɓay ko e ɗum on tigi rewata. Wiyataake yo sa rewi, a jumpi e loope ɗen, sa ari ka juulirde, ko be taw saƴƴita koyɗe ma ɗen fuu, taw batte loope ɗen, to taw hara loope ɗen no wondi e soɓe, si fuɗɗa juulude. Ɗa yaafa, ya sella tun ara, naata juula. Fa in ulimat, si tawi andama noon ɗe loope ka laawol no wondi e soɓe, pellet hino batte soɓe on, no yi'o, no luuɓude, ma, couleur mum on yaltiti, ɗon kadi ufiya minha, yaafete on soɓe ɗon, ani shay'il yasiri, hunde tawinde ko seeɗa, ko wiccata ko beri, ko wiccata kon. Amma si ɗuuɗi ha, ɗon haray ko be loote. O wi, "Wa min dhalika," fahin no jeeya kadi fahin e newendeji sharia ɗin, al iktifa'u, yondinorgol, bi nadhi bawlil ghulami, wiccugol bawle boobo gorko, as-saghiri, tosoko, alladhi on lam ya'kul at-ta'ama, o ñaamari taw ñaamete, li shahwati, sabu faale ñaamete on, rerɗangol ñaamete on. O wi, "Wa qay'ihi," e tuure makko nden kadi no laaɓi, no yondinore wiccugol ngol tun. Oɗo masala kadi ko masala yeddodiraɗo. Bawle, ɗum woni lewne ma coofe, boobo hun goru e boobo hun jiwu no seedi. Imam Malik e Imam Abu Hanifa wi seedade, fop ko yo loote, fof no soɓi. Imam Ahmad e Imam Shafi'i e ahlu zahir, ɓeɗo ɓe yaari wonde no seedi e. Pay kun jiwu, boobo hun jiwu, lewne mun ɗen ko yo loote. Kono boobo hun goru, kun wattali ñaamugol ñiiri taho, kun ñaamaali fayda e pap, ko ɓiraɗan tun, kun woni e muynude, kun ɗo kankun o bawle makkun on, hay si no soɓi kono lootugol ngol no foygintinna, ka a wiccay tun, na be loota haa laaɓa. Ko yeddodiral mawngal, moolanangal, no ari, hadisaji go ko feeñe majji kon, no wawi wa sayi no serti. Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam o addanama boobo hon guru, o wuundi kun tun, kun lewni e makko. O inni adde ndiyam, o ƴetti ndiyam nan o wicci, o lootaali. Walam yughassilhu ghaslan, bal nadahu nadhan. Ɓe ƴetti ɓe inni o, a, ɗum ɗo holli wonde boobo hon gorun kun, kañum bawle mum ɗe no laɓɓinirteno, no serti e boobo hon jiwum. Kono, wi'ugol fof ko yo wicci, hay si a wiccay, kono wiccu haa loppo pat, ko ɗum noon woni ko haani kon, ko ɗum noon ɓuri sellude. Amma tuure nde, yalli tuure boobo e tuure njano no seedi. Kala siri tuure ko ko laaɓi. Sina hara ñaamete on neeɓi ka reedu haa waylike, tawa luuɓi. Si tawi noon tuuti ko luuɓi fuu, tawa fayda ɗum ɗon e ko naɓa ka hurgo kon Fayda no serta luuɓugol, nden ɗon tuure ko, nden ɗon ko soɓunde. Nden ɗon on tigi lootay nde, ittay fey ko waɗi ñaamete on waylike, wuugike nder ton haa wonti goɗɗum, wonti fadalatu, wonti woni ko haykoyte ko. Wa min furu'i hadha al asli, no jeya fayin e calɗi o lasli ɗo, nde bindere ɗo, al amalu bil asli fi taharati al ashiya'i wa hilliha, gollitirgol lasli wonde piiji ɗin fof no laaɓi, piiji ɗin fof no dagi. Ɗum no kadi ko al mashaqqat tajlibu taysir. Seede sattede adda e newende, lasli piiji ɗin fop koko laaɓi. Lasli on kadi fop ko dagi ɗum. Haa heɓen dali wonde ɗum ɗo laaɓa, pellet. Ma heɓen dali wonde ɗum ɗo dagaaki. Ko ɗum waɗi, sa yahi ka makiti a soodi coñcol. Wiyataake jooni, ene, est-ce que ɓe moƴƴi ɓe ngol coñcol? Est-ce que hari ɓe jiiɓa ko soɓi, si ɓe meminaani ngol soɓe? Si mi yahata mi wuppoya, si mi juulira ngol. La, ɗa waawi ɓornaade tun yaha juula. Hay si tawi ko coñci ɗi, ka suɓete fiɗɗa suɓa. Hay si ko ka fiɗɗa suɓa, coñci gollitiraaɗi, hay si ko ɗi. Sa ƴetti miran, a soodoyi miran hum. Ko poore, ko baafata, ko janɗe, ko satalde, ko ɗum. A waɗa tun ndiyan, huutora. Lasli piiji ɗin ko yiɗi laaɓi. Ko ɗum lasli on. Sa ari e nokkuure, a hewte tun si ko jooɗagol jooɗoɗa. Sa yaali soɓe. Si ko juulugol, juula. Lasli no laaɓi. Haa yiya, ɗo dey, ɗum ɗo ko soɓe, ko coofeni. Ma ɗum ɗo ko naɓete ka hurgo njano ko. Ma ɗum ɗo ko ƴiiƴam. En tout cas, sina ɗum haray lasli piiji ɗin ko hiɗi laaɓi. Lasli piiji ɗin hiɗi dagi. Sa yehi ka buruure, sa faala a tetta e haako leggal ngal yiɗa o, si tawi ngal leggal haako maggal on, poison alaa e muɗum, lorrata cellal neɗɗo. Ya waawi ƴettude, tettude haako kon, wuga, waɗa maafe, ma ƴakka. Dinɗe ko yiɗa o leggal no rimi. Si tawi, muusinta reedu, bonnata hakkil, tettu ñaama. Ɗum lasli piiji ɗin fof hino dagi, haa heɓen ko hollata en wonde ɗum ɗo dagaaki. O wi, "Fal aslu fil miyahi wal aradi wal thiyabi wal awani wa ghayriha at taharatu hatta tu'lama najasatuha." En jangino ɗum ɓaawo. Lasli on ka ndiyam, di'e ɗen, e leyɗe ɗen, e conci ɗin, e miranji ɗin, e goɗɗum ngo ko wona ɗon ɗo, ko lasli mum no laaɓi. Ƴettu tun gollira. Taw no yurnago ene, taw si ko miran hun no laaɓi ene, taw si ɗum jilla, taw si goɗɗum yanaali ga, taw si soɓe sintaali ga. La. Leydi ndin kan sa ari, taw ne tefugol fus, yurna ene hin ɗo no ɓuuɓi dey, taw si wona paykun, lewni ɗo, taw si na, taw si na, terto. So wona tun goɗɗo innima ha ɗum ɗo no ko ɓuuɓi ɗo, ko coofeni. Sina ɗum, ƴettu lasli on wonde hino laaɓi. Kono ndiyan, sa ari, a tawi ndiyan e weendu. Tawde ko he, wa joni goɗɗo reedu ɗo so fi nder ga. Ma wa joni goɗɗum waɗino ɗum ɗo nder ga. La. Madama batte soɓe ala e luuɓude e ndiyan ɗan, ƴettali couleur ndiyan ɗan, salligoɗa, juula, juulira ɗum ma lootoɗa longal. O wi ko ɗum ɗo woni lasli on, ha andoyen noon no soɓi. Si en felliti no soɓi, non haray gasi. Wal aslu fil at'imati wal ashribati al hillu, illa ma nassa ash-shari'u ala tahrimihi. Lasli ñaameteeji ɗin e njaramji ɗin, lasli mum koko dagi. Sina ko sharia on waɗi ƴi'al inni ɗum ɗo noon no harmi. Beere. Ɗum ɗon no harmi. Poison. No harmi ɓay, lorra e ɓandu neɗɗo on. Dorogo. E ɗin piiji ko bonnata hakkil kon no harmi. Kono si naa non ko lutti kon fof, kala nooneji jus ɗin fof, ko yaretee kon no dagi. Kala ko rimi leggal rimungal, haama, waɗa jus, fruitji ɗin fof, jus muɗum si tawi bonnata hakkil, nawninta on tigi, no dagi ñaamgol, no dagi yargol. Si wonaa ko sharia on tuggi hondu inni ɗum ɗo dagaaki. Wa min furu'ihi, no jeyaa e tugaale kadi fahin, no jeyaa e calɗi ngal tugalal ɗo, arruju'u ila dhanni, yiltitagol e ko tanƴinaa haa ɓattaa felliteede, iza ta'azzara al yaqinu, si tawi pellet on ngantinike, tawi en waawataa wiide pellet, kono haa no wiide, "Ha, miɗo tanƴini ɗo, haa ɓatti fellutude." Ɗum no waawi huutoreede. Ɗum honto fi tathiril ashiya'i, ka laɓɓingol piiji ɗin, min al ahdathi, immorde e taƴe, wal anjasi, e soɓeeji. Fa yakfi dhannu, no yona tun tama'u, sikke haa ɓatti pellet, fil isbaghi, ka timmingol salligi, e ka timmingol lootagol longal. Wa kadhalika fi dukhulil waqti, ko non kadi ka naatugol waqtu on, idha ghalaba ala dhanni, si jaalike e sikke ɗen, sikke ɗen ɓattike pellet, wonde dukhuluhu, waqtu on naati, tawa ko on tigi sikkiri ɗum, ko biddalaili shar'iyyati, ko dalilji shari'ankooji ɗin. Jamil, ɗum ɗo no moƴƴi. O qaayida ɗo no jogii nafoore. Anndugol huunde nden ko pellet welaa fii. Ko ɗum ɓay ɗum no satti wonugol haa ii miɗo tanƴini ɗo, ɗum ɗon no huutoree. Si tawi jooni ya lootude ani soɓe yani e conci, a looti, no gasa ina ene pellet, hara soɓe on fof iwi, tawa a waawata wiide, so a wiyama pellet ya wondu, a waawata wonde. Kono noon ya wayde, "Haa miɗo ɓatti fellutude dey, wonde soɓe on luttaga." Ɗum woni galabatu dhann. Jooni huutoren ɗum ɗon. Ko noon ka salligi, wonde a jiɓoto ene, est-ce que pellet teral ngal fof ngal ɓuuɓi? Ha, miɗo tanƴini haa ɓatti fellutude, tere ɗe mi salligi ɗo ɗen, ɗo waadere luttaali. Kono sa inama jooni wondi, en, mi alaa pellet yaqiin. Idan huutoren tanƴinagol haa ɓatto pellet. Ɓay heɓugol pellet on no metti fii. Sharia on inni jooni, takko pellet on no ƴetta. Huutoren takko pellet on. Kala e laaɓal, si a yahi haa a ɓattike fellutude, yondinor ɗum ɗon, ɗa waawi rewirde ɗum ɗon Allah. Naatugol waktu, ene, 13h30 fewndo ɗo. Haray ko pellet, ya waawi wiide, "Wallahi, waktu on naati." Kaɗa ko wiyata, "Miɗo tanƴini haa ɓatti fellutude wonde waktu on naati." Ah, wiyen ɗon pellet welaa fii. Kono ɓay a waawi wiide, "Mi tanƴinike haa mi ɓattike fellutude," huutor ɗum. Kala waktu, si tawi a tanƴinike haa ɓattike fellutude wonde o naati, ɗa waawi juulude. Naam, wa taban ɗo wano taƴugol wonde hooruɗo, wonde leereji ko ɓe watta kon, wonde awa ko si woni 19h10 ma 15, haray on tigi taƴu, ma salli ɓen tigi ko noddinta kon, fade wona pellet. O tawde wallahi ka gandal Allah wonde nange muti. Ko ha miɗo tanƴini ɗo, ha ɓatti fellutude nange muti ɗo, wawama taƴede. Mahoɗa ɗon taƴa. Ko noon kadi ka peeral fajiri, ya ina ha miɗo tanƴini ha ɓatti fellutude fen ɗo fajiri feerali. Ñaama, ani sulloɗa ɗon. Ɗum ɗo fof yen newnana, si tawi noon on tigi tanƴinike jooni ha ɓattiki fellutude, wonde waktu on naati, o juuli, tun o anndoy jaka pellet waktu on naataali. Ɗo haray no waɗɗimo yo fillito. Nde julde nde juulnoɗa woni naafiilo, o watta noon julde wonde goo. Si tawi o O tanƴinike haa o ɓattike fellude wonde naange muti, o ñaami, ko hoornooɗo, o huntike. Tun naange parñitoyi, tawi jaka nge mutaali. Yalli haray korka boni ka, ka bonaali. No yeddata hakkunde karamokooɓe, Maalikankoɓe no inni haray boni. Kono ko ɓuri selde kon haray bonaali. Ngal ñallal ɗon ko fillitataako. Ko waɗi anngal anndugol no yaafo on tigi waɗugol ko haɗa. Ko woni yaafata ko on tigi ko accugol ko waɗɗi. No serti hakkunde mum. Tarkul waajib. Tarkul waajibi, al waajibu la yasqutu bin nisyan. Walakin irtikabul haram tasqutu al mu'akhadhatu bil jahli wan nisyan. Naam, o wi ɗo, wa min furu'ihi, no jeyaa e tugaale, kadi ma, afan, calɗi nde binndere ɗo, anna al mutamatti'a wal qarina qad hasala li kulli minhuma hajjun wa umratun tammani fi safarin wahidin. Waɗɗo tamattu'u e waɗɗo qiran, ɓe fof mo be maɓɓe heɓi hajju timmuɗo e umra timmuɗo e nder seteyaagal gooto, voyage gooto, laawol gootol. Wa li haadha, ko sabu ɗum, ɓay ɓe heɓi ɗon ɗen ɗon dewe ɗiɗi non e hoore ko laawol gootol, wajaba alayhima, waɗɗike ɓe kamɓe ɗiɗo alhadiyu, waɗugol neldaari ndin, shukran, ka yettugol, li haadihi ni'mati, o neema ɗon. Tamattu e qiran ko nooneeji ɗiɗi no hajjirtee. O anndi noone hajju ngun ko nooneeji tati, ko ifraad, ɗum ko waɗugol hajju ngun tun arta. Yahoya waɗoya umra feere. Welanaa fii hoɗuɗo ka woɗɗi e Makka. Tamattu ko naatirgol umra, si gayni umra on, firta, itta conci e ɗi o waɗiri umra ɗin, ɓorno conci muɗum, fembo ma meko, hande kadi wayi wa si tawi ka mum woni. Haa ñande hajju ngun fuɗɗa, ɗum ko ka ñande jeetati e donkin, waɗoya non hajju ngun. Ko voyage gooto. O heɓi hajju o, o heɓi umra, o fuɗɗori hajju, o wayntori umra. O fuɗɗori umra, o wayntori hajju. Qiran ko jillindirgol hajju on e umra on foppu inna, Allah mi annike waɗugol hajju e waggol umra on foppu nde wootere, o waddani. Ɗo, ɗum ɗo ko neweende, ko waɗi waɗɗo qiran golle makko ɗen e golle waɗɗo ifrad, waɗɗo hajju ngun tun alaa ko serti. Si wonaa annuye on e waɗɗagol hadiya on. Bi maana ko wonno lasli on, ko ya immo ɗo taƴa biye yaha Makka waɗa umra, arta haa hewta kama. Taƴoya kadi biye goɗɗo goo, immoɗa yaha waɗa hajju. No satti ka? No satti sika yewata ɗon no woɗɗi. Jooni noon, sharia on newnama ene jooni e nder voyage gooto, yahi waɗa kanjiri ɗi noon, arta nde wootere. Wona neweende noon. Ɗin ɗon ko neweende ko ɗum waɗi. O waɗi ɗum ɗo, o watti ɗum ɗo ko o salndu e nder nde binndere ɗo. Binndere nde ko honɗum wi'i? Wonde satteende addanay on tigi neweende. Wa yadkhulu fi hadha al asli, no naata kadi fayin e o lasli ɗo, ngal tugalal ɗo no naata e maggal kadi fayin, ibahatu al muharramat lil muttarri, dagingol harminaaɗi ɗin wonande lorrorɗo ɗum. Muttar, mo tawata ko obligé. Si tawi neɗɗo yahi jooni, tew kose no harmi, ma nagge maayirnge ni hirsaaka, kullum tawata ko hirsete kun, si kun maayani hoore makko, ñaamugol kun dagaaki. Si neɗɗo non yahi tawi o alaa ko o ñaama hay huunde sinaa ko ko harmi ɗo, so o ñaama ɗum ɗo o maayay. Ɗo satteende ari. Ɓay satteende ari, hoyeende ari, inni, "Ah, ñaami yandi. A jogii wure hum, jogii lankal, a jogii laɓum, jogii basaloy, a jogii nebban, no woodi. Awa, bisimilla. Taƴu. Hino ko sewi ɗo." O ñaama ɗon haa yonana mo. Mi ani wona yo eero dey, haa tampere nden iwa. O yooɓo kadi fii wota ta ɗum memminoyo heege ngen ta nanngo e mo tawa ko ñaametee alaa. Haa tuma o heɓoy goɗɗum wo. On ɗo, yani, yi'ugol debbo janano, awra debbo janano no harmi. Kono si tawi jooni woni sonnaajo on heɓi nawnaare ka awra ton, tawi ko dokterjo gorko tun wooti ɗon. Tawi o waawataa mo ñawnde si o yi'aali awra makko, ma o memaali awra makko, dagike ɓer ɗum ɗo. Ɗum ɗo fof ko almashaqqat tajlibu taysir, e haray satteende pooɗay neweende. Ko ɗum wasi Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turirtum ilayh." Gomɗii o fensitani on kanko Allah, ko harmini kon fof, ina ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo no harmi. Ko waɗi ko harmi kon, ko ɗum ɓuri fanɗude. O wi, si na hara ko lorrorɗen kon tawi woni jooni feere alaa. Kanko ley ga ka taaliq himo ittintinni ka lorra ɗon wonde nawnuɗo, so o lorrori huutorgol lekki harmuki, o wi kanko ɗum daganaaki mo. O addi lanndal. Si tawi nawnuɗo hatonjini e yargol lekki, kono kin lekki no harmi, no daganii mo ka o yara, ka dagaaki? Kanko o jaabi, o inni o dagaaki. O addi ella on wonde Allah waɗanta en lekkeele men ɗen e nder ko harminani en kon. Masalan, lekki harmuki innen, lekki kin teewu kose no e makki, no feeñi, ma beere no e makki, no feeñi, ma dorogu no e makki, ko bonnata hakkil. Jooni noon, na on ɗon ɓe inna, na on ɗon ko ɗum ɗo o ñawndorta. Kanko ko o wi ɗo dagaaki ka o ñawndora few. Kono ɗon no foti e darteede. No médecine on no développiri ni jooni, no woodi piiji goɗɗi goo tawa ka sharia iɗi harmi. Kono ɓe, fii ñawndugol ngol ko ɓe lekkeele goo ko ɓe jilla e mum. Masalan, dorogo on, lekkeele goo ɓe jilla e dorogo e mum. Si tawi no fanɗi, tawa anndataa ko fes waɗi istihlak, yoolike nder ton, jooni ko 0,5% e misal. Ma hay si ko 1%, anndataa ko. Yani sulinta, zuwata e ɓanndu ndu, tawa ɗum ɗon no dagori, ko ɓeyata ko istihlak on. Kono jooni si tawi innaama, nde nawnaare ɗo, tawaama ko bee ko si ko ɗum ɗo ko harmi ɗo nde ñawndira, si nde ndigga. Est-ce que dagataako? Taban ko selli kon, illa matturritum ilayhi, sina ko lorroɗon kon, no naati nder ɗon, haray no waawi ñawndorede ɗum ɗon. No ara e piiji buy jooni, wano taƴugol tere, wattana yimɓe, sifa wano ɗum, tere kulle harmunooɗe wattana on tigi, ma sifa wano ɗum ɗon, no fof haray, e darura haray hino dagi. Naati e nder o qaayida ɗo. O wi no jeyaa e fahin, e ko naati e o lasli ɗo, wa ibahatu ma tad'u ilayhi alhajatu, dagingol ko haaju noddi e mum, kal araya, wano ngeygu no wi'e araya. Honɗum woni araya? Araya ko wattutugol hakkunde tamarooje yorɗe wonde e miran, wattita ɗe e tamarooje mbuyne wonɗe ka hoore leggal. O anndi tamaro e tamaro, si en wattitay, ko bee tawa no fota. Tamaro yorɗe e tamaro kecce fotata. Hay si en waɗi kilo yorɗe, kilo kecce, kecce ɗen si ɗe yooroyi, ɗe timminta kilo. Ɗuytoto. E tawti noon ɗo ko hottagol. Ɗo yen eti, yen wi ɗo ko sariyaare 10. Ɗe tamarooje yorɗe wonɗe ka miran ɗo. Wi'en noon jooni ɗe tamarooje ɓayna yo tettuɗe taw. Ko yo accuɗe ɗon, o tettira seeɗa seeɗa, o ñaama ɗe mbuyne ɗen. Ko yen hotto en ha kiiɗo tamarohi, ko ki rimi kon, e kiiɗa, e kiiɗa, si ɗum ɗo tettaama, ɗum ɗo heɓay kañum kadi sariyaare 10. Kala si ɗum ɗo dagaaki. Ko waɗi ko sippindirgol hakkunde noone gooto e hoore anndaaka si no fota. Anngal anndugol si no fota, no wayi wa anndugol wonde no ɓurdi. Kono ɗum ɗo ittintinna, sabu haaju no noddi, no lanndi, yimɓe ngara no hatonjine mum. Ko honɗum wonata ɗum? Jooni, dabbunde tamaro nden hewti, tamaro fuɗɗike ɓenndude. An hiɗa mari jardin tamaro, min mi mara. Fuɗɗoɗa tettoygol tamarooje mbuyne, cinke muɗum, dukke muɗum, adda an e payko e maako e ɓeygure ma nde ñaamo. Payko an ko yaay, "Baaba docteur, ko tamaro mbuyne men faala." "Hey, mi mara." E ɓeeɗa kan, Cheikh Marela kañum payko e makko, ɓe koye no ñaamude tamaro mbuyne. Si ɓe ari, ɓe woli ɗum hannde, ɓe woli ɗum janngo, ɓe woli ɗum faɗɗi janngo, gasa, nene maɓɓe tigi, "Onon kadi ɗum on walle men, de menen, do meɗen faala ɗum nani." Anndi sa e baataajo on woli ɗum, o haray hannde kadi docteur ko bee ɓe immo ɓe daro. Jooni noon mi immo, tawa mi alaa mbuuɗi. Mi ara mi tawi. Min, aha. Ɓeygurande nde no hatonjini e tamaro mbuyne. Mi mara noon mbuuɗi ko mi ara mi sooda e juuɗe ma. Kono meɗen luttini tamaro e kikkoy. Jooni ko koy ɗo mi faala mi adda ɗo. Mi jonna koy ɗon jonnami ɗo embere makkoy tamarooje mbuyne wonɗe ka hoore leggal. Mi tettira ɗon ngokku ngokku. Ñande ɓe wowlani mi o, ñande ɓe wulnani mi o, mi adda ɗo, mi naɓa, mi welnana ɓe. Mi addoya ɗon saaku tamaro kiɗɗe. Nda etende tawen ɗo, ɗe ɗo ko sariyaare 10. E misal. Ndaaren ko leɗɗe tamaro jelu, dukke muɗum tettete hawra e hottagol, hawra sariyaare 10. Innen ɗo ko ɗe leɗɗe tati ɗo. Ɗe ɗo, en fof fottanen, ko en annduɓe fii muɗum. Ɗe ɗo si tettaama, si ɗe waɗaama e miran, ɗe etaama, ɗe heɓay sariyaare 10. Jooni a jaɓi, jooni wi'a, mi jaɓi jonnami ɗe ɗo leɗɗe tati, fii ɗe sariyaare 10 tamaro ɗo, min nahi, min nahi. En ɗo inna jooni, awa ɗe ɗo leɗɗe tati, ɗe ɗo ko an. Ɗum ɗo wiyete araya. E firo jumhuru ngol. Jumhuru ko ni ɓe firiri. E Imam Shafi'i, Imam Ahmad, e ahlu zahiri kamɓe ko ɗum ɗo ɓe ƴetti. Taban, Imam Shafi'i kañum wi ɗum dagaaki few. Kanko mo potti to, nde no wowle kanko tawataake. Imam Malik no dagini kanko o wi naani. Taban kono ko ɗum ɗo selli. Ɗum ɗo noon no jogi condition ji. Condition ara noon ɗum tawa min faalaaɗo ɗe tamarooje mbuyne, mi mara mbuuɗi. Si naa ɗum ko mi ittu mbuuɗi mi sooda. Ɗon go'o. Ɗiɗi on, yo taw hara ɗe tamarooje ɗe mi wattiti e juuɗe ma, ɗe ɓurata wuskuure 5. Tati on, yo taw hara mi ñaamay ɗe ko ɗe mbuyne, na e mi tettoto ga mi adda kadi mi liila ɗe, ɗe yoora mi, jooni ko tamara yorɗe mi marno, mi ƴetta ɗe mi watta kadi tamara yorɗe mi ñaama. La. Nayi on, yo taw hara miɗo jogi haaju e muɗum. No ŋati mi yeyde ɗum fayda mi yoodo, min e ɓeynguure an nden. Jumhur en wi ko ɗum ɗo woni condition ji ɗi. Imam Malik kañum o wi naa non. Kanko o wi ko woni araya, ko jooni ƴetta leɗɗe ɗiɗi tamaro. Ina docteur, aray ɗee ɗo leɗɗe ɗiɗi tamaro ɗo ko ɗe rimi ɗo kon, hikka mi okki on. On tettana ɗen hoore mon nan? Ina awa. Mi ara. Sono mi ara kam mi ɗumandi o, mi ara mi tetta mi naɓa. Tawa naatugol lan ka jardin ma, naata yalta, sono naata yalta, ɗum ɓittinima. Nde mi ara mi tawa ɓeynguure ma nden to mi wubbay tun, hay mi salminta. Ay, docteur ɓe kamɓe, ɓe naatay ga ngal ɗo. Ka jardin ga ɓe anndi ɓeynguure an nden no ga wonde haray ɓe buumaaki. Hay ɓe salminta, wallahi aade jaka ni si ti ko okkannoɓe fayda ɗum ɗe leɗɗe ɗo. E docteur, jooni ko mi faala, ɗe leɗɗe mon dinɗe tamaro wonɗe ka e hoore ɗe tamarooje mi faala, mi yeeyi ton mi ɗe, mi jonna on ɗo tamarooje yorɗe wonɗe ɗo, yalta non mi ga yandi. Inna awa. Calculen ɗen ton, ko sariyaare jel ɗe hawrata. Inne, a, ɗe ɗo si tettaama ɗe hewɗa e sariyaare 50. Eta sariyaare 50 jonnami mi yalta. Kanko Imam Malik, kanko ni o wiiri o ko ɗum ɗo wiyete araya. No wayi o, no wayi, ko tanƴina ko ɓuri yaadude e mum kon, ko jumhuru wi kon, ɗo haray koko daganooki, dagina. Fi honɗum? Fi haaju. Mi waɗino misal on e darsuji goo, ɓay enen mara tamaro, eɓɓugol jooni wano tiga kecce. Woɓɓe ko tiga kecce ɗe welata ɗum ɓe warba. Jooni, fewndo ɓorgol tiga fewndike, e misal. Fii no ɓattora tun, nandema ka dagagol, na fii dagagol mo no wolde. Ko fii ɓattingol tun, wi'ugol haaju on. Andi ko woni kesum wo muuyo, haray muuyo no, haray yimɓe no muuya. Jooni an ya jogii, ya aawi tiga ni e to. Min mi mara tiga. Min ko tiga hoy yor koy, rowani hoy koy mi jogii. Aren jooni innen awa ɓorde ɗo heɓi ɗo o 20 sur 20. Tigaaje wonɗe ɗo ɗen, daƴƴe wonɗe ɗo ɗen, wattiten ɗum mi jonne ɗo saaku tiga kiɗɗe. Mi jonne ɗen saaku tiga kiɗɗe. Jooni noon mi ara sowno, mi ara mi ɓora. Mi yaha min warba, min ƴakka. Ƴakkooɓe kecce ƴakka kecce, warbooɓe warba. Ko noon woni ma'ana on e araya. Ko hayta ɗum ɗo kan sella, mi tanƴini ɓay mi yaali karama ko ɓe no wora fi mum. Tamarooje ɗen hara ɗa reeni dukke ɗen. Ɗon no weli hottaade. Kono tigaaje ɗen kaka nder leydi woni, annda, mo waawi ɓora tawa, fii a ɓoriɗa ɗum ɗon tawi no waɗi, tindiɗa wonde ka ɓorɗa o tawi no waɗi. Tawi. O wi ɗum ɗo ko e neweende nden jeya. O wi no jeya e mum kadi, wa ibahatu akhdhi al-iwadi fi musabaqati al-khayli wal ibli was siham. Dagingol ƴettugol njoddi kado ka waggol tiro, waɗirgol tiro pucci ɗin, ma gelooɗi, ma ndagaaje, e kure fuu. Eno sella jooni ka foolondiren dogingol pucci halden ko yen fuɗɗo ɗo, hattoyen ɗo, wallinen mbuuɗi, foolondiren, attiɗo hewtoyde o ƴetta. Si ko pucci, ma gelooɗi, ma hara ko fampagol ndaga inna fiɗuɗo ɗo wo, hara kanko gañi, ma kure felluɗo fiɗi nder ɗo wo, hara kanko gañi ɗum ɗo, haray no dagi waɗugol, foolondiro e hoore muɗum tawa njoddi no woodi, iwad, tawa kado no woodi. Soit itta, mi itta, ma ko goɗɗo waɗi, wallini, ko laamu ngun wallini, ma ko société wallini, ma ko patron jo wallini, inna wa foolondiri attiɗo o, haray kado on ko 50 millions, ko 100 millions, ɗum ɗon no dagi. No jeya e muɗum, wa ibahatu tazawuji l hurri lil amati idha adima tawla wa khafa al anata. Dagagol gorko dimo, njombugol korɗo goɗɗo. Si o ronki taaga njombugol debbo dimo, o hulani hoore makko tawi ferenji ɗin lanni ɓowrude. Taƴi hande kadi fayda. Anat ko zina. O hulani hoore makko waggol zina. Tawi on kelle fe heƴata e jiifa. He, ene mi wata wonde ɓaawo sonnaajo hande kadi. Njombu. Mi mara ko mi njombira debbo dimo. A, jooni noon ko honno watta? Jooni, walla mi heɓa yette sojo. Jooni, ka lasili, korɗo, fewndo ko, si tawi wi'ama korɗo no woodi, fewndo ko horɓe woodi, qirritiɓe wonde ko horɓe. Njombugol korɗo no weli fii haa ɓuri njombugol dimo. So en wii jooni dimo no njombire ɗo million 10, tawi korɗo no njombire million 1 ma ko timma million. Ɗo ko korɗo goɗɗo, ɓay si ko korɗo makko, ko wi'ugol tun feƴƴu ma en ka danki. Kono ko korɗo goɗɗo, a yahata tun korɗo goɗɗo, e ɓay ko korɗo, mahen ɗa mi hunta haaju e ma. Haray ko ya ƴamu, o okke, dewgal du e seede ɓe waɗe no wano debbo dimo noon. Kono gorko dimo newnanaaka ɗum. Ko waɗi ko cippingol valeur muɗum, ko jillindirgol leƴƴi, ko waɗugol, ko waɗugol, ko waɗugol. Kono si loru ari, tawi o heɓaali fii debbo dimo few, no daganimo aya on, nassu aya on, no daganimo wonde haray yo jomboy korɗo no ɓuri waɗugol zina. Ɗum ɗo kadi ko newende sharia on, inna ɓay a heɓaali ko ɓuri towude kon, a jooni ƴettu ɗum ɗo fii wota on tigi yanoy e ko ɓuri ɗum ɗon kon. Ɗum ɗo kadi ko e calɗi nde daƴƴere ɗo jeya, wonde tampere sattende adday newende. Ɓay sattanimo heɓugol debbo dimo, o newnama yo ƴettu korɗo. Wa min furu'i hadha al asli, no jeya fayin e calɗi o lasli ɗo, hamlul aqilati addiyata anil qatili khata'an aw shibha amdin, hamla la yashuqqu alayhim, yuwazza'u ala jami'ihim, wa yu'ajjalu alayhim thalath sinin, kulla sanatin thuluthu diyati. No jeya e nde newende ɗo, nde sattende addi, wonde gorol ngol ronditagol diya wonande warɗo tawi ko kawral o wariri. Hawru e goɗɗo o wari mo. Tewaaki few. Diya on no tiiɗi. Ay, jooni koyna ko geloɗi 100. Ma ɗum kolce 200 nayi. Si tawi ko gorko dimo julɗo o hawri e mum. Ma ɗum dammi guluuji ɗiɗi. Andi no satti. Jooni noon ɗum ɗo wi'a yo gorol ngol ɓay kawral o, yani warɗo on o tewaaki. Koko dagino waɗugol o waɗi, ɗum yaltitoy toon wonki iwgol. O yaw waaño, o felloy mbaroodi, kural ngal feƴƴoy tawoy goɗɗo goo ka woni toon. E fiɗi mo o maayi. Sharia on foygintinnani o warɗo inni jooni, ɗiɗo fof kolce 200 nayi, ta ɗum itte e junngo ma an tun, haray a tampi. Ɓay na tembete waɗirɗa, jooni o gorol ma ngo senndutu ɗum ɗo. Ko noon shibhu amdin, ko wa'ita tawa tembete. Ani ɓeni shibhu amdin en janngino ɗum ɗon, ko wonde on tigi o waɗu, o anni waɗugol huunde, yaltoy toon ko o anniyanooki. O piyu ɓeyngu makko piggal sharia, ko tawata ko o piiri mo kon, ɗum warata. Kono hawri lajal, debbo o maayi. Ma ko ɓiɗɗo makko o piyi fii ne'ugol mo, ma ko taalibaajo makko o piiri mo ko warata, aada yaalaɗo ɗo no wara. Tun ko o maayori ɗon. Ka piyugol o tewi, puisque mo anni, kono ko o piiri mo ko, wonaa ko warata, o anniyanooki wargol. Ɗum wiyete shibul amdi. Ɗum ɗo kadi, ɗiɗo nooneeji ɗiɗi e wargol, ɗum ɗo ko gorol ngol fawti ko ɓee ɗo rondete yo yoɓu diya on. Kanko waɗɗo on ko kaffaara fawi mo are. Ko ɗum o wi ko rondegol, ɓe ronde ɗum ɗo ɓe fawe, sattata e maɓɓe. Sabu honɗum? Yuwazza'u ala jami'ihim, sendite ɓe e hoore gorol ngol, foppo maɓɓe. Ka on tigi, on no bappa on tigi, ben makko mawɗo, si ben makko no wuuri, e koto makko, e miñan makko, e ɓiɓɓe koto makko, ɓiɓɓe bappa makko, ɓen ɗo fof mo ɓe heɓa e gokku. Aray sattata. Jooni si way ko yimɓe 30, innama eɓe sendana e kolce 200 nayi. Ɓe ɗon haray mettata fi, inchallah. Donc ɗum no fof ko e yurmeende sharia on. E kadi wonaa yo ɓe yoɓu nde wootere. Ko e nder duuɓi 3. Hitaande be ko tataɓal ngal, hitaande be tataɓal ngal, haa timmi. Anndi ɗum ɗo fof ko e neweende sharia on, ɗum ɗon jeyaa. Idan ngal tugalal ɗo, tugalal mawngal, tugalal nafungal moƴƴi, ɗum ɗo holli wonde enen diina men kan ko diina neweende. Ko diina satteende alaa e muɗum few. Tuma yahi satti wo, sharia on ukkitoto kisan inna a, ɓay ɗo no satti jooni, warren ni, kaafiniren ni. Haray kaafingol no woodi. Kala ko yanti, si tawi e nder ko wi'aɗen yen waɗu kon, si goɗɗum yantoyi, ɓay yimɓe ɓen no ara, hara na gootum. Yantana on tigi nawnaare, no yantana on tigi empêchement, no yantana on tigi ɗum ɗo, no yantana on tigi ɗum ɗo. Kisan sharia on intervenay kisan inna awa an on, jooni haray ko imma an muñño taho. Ɓay ɗum ɗo no sattanma, muñño taho. Ma a yaafaama few. Haray, en tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah faamin en o sharia meɗen, wonduɗo e neweende, wonduɗo e o doyi ɗo, e nde yurmeende ɗo, Allah arsuku en faamugol mo moƴƴi, o arsuku en kadi huutorgol mo, hara en wattitaali mo e goɗɗum goo ko wonaa kanko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam, jazakumullahu khairan wa ahsana ilaykum. E min jarnii toon. Min toon kanko Allah subhanahu wa ta'ala weltano ɓuri ko min weltani on ko. O waɗani ɗo ka peese mawɗo moƴƴi, ñande taw ɓe wawana ko e meɗen. Amin. Naam, siɓɓe julɓe tedduɓe, wonɓe heɗaade e wonɓe daarde fewndo saa'i ɗo ka Juuɗe Diina TV. Haray wano keɗorɗon non, hannde kay e nde ɗo alkamisaare hiɗen wondi enen e ɓee ɗo karmokooɓe meɗen, ɓe tawata en fof meɗen hiɗen geliiɓe, maaketeeɓe Docteur Mouhammad Mouri Bari, hafizahullah. Haray ɗon geli ɓe ƴettani en programme ka studio meɗen Juuɗe Diina TV ɗo, e balɗe tati e nder yontere nden. Haray non no gelorɗon non, tawi ɓee ɗo no darti, ɓe balɗe feƴƴunooɗe ɗo wano humpiton ɗon non. Haray ɓe seedanno hella Europe, alhamdulillah, haray ɓe waawi senndaade e jam. Haray programme ji ɗin kay fuɗɗitike hannde e nde ɗo alkamisaare. Haray no anndirɗen non ko balɗe tati woni ko ɓe okki en ka studio meɗen ɗo, ɗum woni alkamisa e asewe e talaata. Haray ɓe jokkitani en nde ɗo deftere wiyeteende Jami'u Shuruh Qawaid al-Fiqhiyya. Haray musiɓɓe buy no lanndoo deftere nden ko honno nde wiyetee. Haray deftere nden, haray wonde ɗum ka nder nde on mooɓi. Ko deftere nde kamɓe karmakooɓe ɓen tigi woni. Wala ko Al-Qawaidu wal Usul, Al-Qawaidu wal Usul al-Jami'. Ko noon ɗum am deftere nden nde ɓe inde kadi nde yiɗon. Ko nden ɗum ɓurata welgol heɓugol, amma ndeeɗa mooɓude nde fof wela fii moƴƴa. Nan haray ko non woni, haray ɓe, ko nden ɗon ɓurata welde heɓude fewndo saa'i ɗon, musiɓɓe wonɓe lanndaade ɓen fii deftere nden, amma ndeeɗa, ko nde. القواعد الفقهية من كتاب القواعد والأصول الجامعة والفروع والتقاسيم البديع النافعة. Haray si ɓe daari nden ɗon, ko yeeyooɓe defte ɓen, haray welay heɓude tanni ɓuri si ko nde nde ɗum woni en janngude ɓaaya nde ɗum no ɓuuɓi e defte ko nde on no Qawaidul Fiqhiyya, sharha kon fof, inchallah. Haray hannde ko ɗo woni noddiraaɗe waɗu ko ɓooɗi ko moƴƴa, lannde ko no wurno ko hade jinde lannde ko ka nder darsuga kono, koni waɗe ɗum ɗon e nder sharha o, inchallah. Haray ko ɗo woni e noddiraaɓe en e asewe on, si ko ɗum Allahu muuyi, min innan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waɗen ɗiɗa yeeso. Waɗen ɗiɗa yeeso nan. No fotti ka gurguru naade.